fey 18 ka tafsir alqur'ana de derol sappo jeedida jeetata bongol Allah dali walladina ben yutawaffawna mayobe minkum modon wa yadharuna bi azwajan sonnabe yatarabbasna ben sonnabe yo habbitano bi anfusihinna wonkiji mabbe ne bi mana yo be eddino 4 ashuri lebbina wa ashran e balde sappo si goddo gojo mbabe fa idha balagna ajalahunna sibe timmini la jal mabbe ngal lebbina e balde sappo fala junaha alaykum raybakat fawakion fima fa'alna fi bedo sonnabe ko be huwi ko be golli ko be labintini fi anfusihinna wonkiji mabbe din bil ma'ruf no mojiri wallahu alla bima ta'maluna kun ngolude kom fap khabirun ko humpitido wala junaha alaykum e kadi bakat fawakion fima arratum be fi konko weebutudon e mudum konko signal don hon wawlaali labbin don kono konko weebutudon min khatibatin nisa'i morde toragol sonnabe aw aknantum madum suudu don konko suudon fi anfusikum ka wonkiji mon bakat fawakion don ko fibata o sonnajo wande o jawri mi jombaymo haray a wawla naalimo dum don amara bakatu sabuna alima Allah alla no andi annakum nonon satadhkurunahunna aray hala nombe aray andi nombe walakin skoni la tu'iduna ton fodondire mabbe dey sirran ka gundo hay yettanan ahadi aray mi wolani mi fodima wande jawirda mi yombete dum don wadataake illa anta bulu sonande wawlo ton tungawlan kongol ma'rufan moƴƴol argol wawla halaji banginay di hida yidimo kono ko alday wawlangol mo a yombay mo ma fala mo jumbude Allah dali wala ta'zimu wa ta'fibu ogoda tanni kay fibugol dewgal ngal hatta yablugal kitabu ha deftere den timmina ajalahu lajal mayre ko windi kon e mayre lebbina e balde sappo wa alamu andon anna Allah no Allah ya'lamu himo andi ma fi anfusikum kon kawnkiji mon fahdharuhu rena e makko wa alamu andon anna Allah no Allah ghafurun ko yafotodo halimun ko munyido la junaha alaykum bakkat fawakion in talaqtumun nisaa son serti e sonnabe malam tamassuhunna ma dama on memondiraale e mabbe memande baldi aw tafridu lahunna ma on farlanal be faridatan tenge wa matti won haraytun non dakmitebe dum woni okkorebe bere ko mardon kon alal musino fawi yajira don qadaru wadangol debbon embere moye makko on walal muqtirino fawi kadi faadira don qadaruhu embere makko den mata an dum do ko naftor dum ko dakmitagol bil ma'ruf no mo'iri haqqan dum non ko farilla kadi ko haqqi alal muhsinin e do yimbe moƴƴube be wa in talaqtumuhunna si on akkitibe min qabli an tamassuhunna ko adi on memude be baldi wa kad farattum lahunna tanon gomdi on farlanino be faridatan teng don haray e fanis ma farattum aray don mari hettugol feccere ko farlan don be kon ko 1 million haray on hettay 500,000 illa ni yafuna sona kambe yafa non aw yafu ma yafu alladhi on gorko biyadi mun e jengo mun ogudatun nikahi humugol dewgal ngal wa anta afu konde yafato don non ono worbe ben agrabu urata wattinde littaqwa wonande kulol Allah ngol wala tansawul fadla wata yejjuto urangal bainakum hakkunde mon inna Allah no Allah bima ta'maluna ko on don gollude kon fu basirun ko sutido sidon feji Allah dale hafizu rene ala salawati e do julde den wa salatil wusta ende julde hakkundere burbe dudde jomirabe gande wi ko julde alansara wobbe no addi ko julde go harananden non wa qumu lillahi darano don Allah qanitina ra ko yankine be ni be mo fa in khiftum sun huli fi nde julde farijalan jule ara don seppo dawru ko bana may don waddi wata wabutum fejjutum fa idha amintum sun holi ken hula goddo fadhkurullahi jante inde Allah den kama allamakum wa no andini on no malam takunu konkon latano ki ta'lamuna hidon andi walladhina bin yatawaffawna hunna tabe minkum modon wa yadharuna bi azwajan sonnabe wasiyatan be wasiyanu li azwajin be nguli mabbedin mata an dakmiturun ko be naftora ila alhawli hayta anden timma ghayra ikhrajin qalda yaltinegol kono aya do ko montado ko jang aya mo janguden nane on monti odo fa in kharajna si yaltani hore makko fala juna alaykum raybakat fawaki on fima falna fiikum ko be huwi fi anfusinna wonkiji mabbedin min ma'rufin immorde no mojirin cudagol paro labino
haqqan ɗum ɗo ko farilla alal muttaqin afwan wallahu allah azizun ko teddo hakimun ko nyenyuɗo e nyaare makko ne walil mutallaqat no wadani ɓeeɗo accitaɓe mata'un hendagol nafturɗum bil ma'rufi no moƴƴiri haqqan ɗum non ko farilla alal muttaqin e dow huloɓe allah ɓe ma ɗum wi'en ko haqqe ko hano ɗum legoy awa kadhalika ko wonani yubayyinu llahu lakum allah ɓanginiran tan ayatihi ayaje makko ɗen la'allakum no gasa noon ta'qiluna on haqqile alam tara ene ayyal ila alladhina faade be kharaju yaltunoɓe min diyarihim ɓe wi ka galleli maɓɓe wahum tawi kamɓe ulufun ko ɓe guluje ɓe waɗiɗi ɗum hadaral mawti ka hulugol mayde nden fiɓay nawnare no ataki saare maɓɓe nden faqala lahumullah allah teɗoto ɗon kadi dalan ɓe mutu awa maaye no ɓe maayi ɓe fab on say thumma ahyahum refti kanko allah subhanahu wa ta'ala o wurniti ɓe ɓawo toragol du'o ngormo jeeja annabajo maɓɓe on Allah dal ina lande no Allah ladu fadulin ko jumbural ala nasi e dow yimɓe ɓen walakinna ko woni ton aktara nas ko ɓuri hewde ɓe yimɓe la yashkuruna ɓe ala yettude nemaji makko ɗin yalla waɗen ka seeɗa ɓe yettoɓe nemaji Allah ɗin wa gatilu haɓe fi sabilillah fi haɓgol lawdina Allah kan wa alamu andon anna Allah no Allah samiun ko nanowo alimun ko anduɗo mawdalladi musidɓe julɓe ko mboni nyawlowo kombo woni on yokodedullah nyawlowo Allah kombo wakkili nyawlude Allah kombo suusi nyawlude Allah waɗana miskinaɓe makko ɓen waɗana daraniɓe dina makko kan hasa gardan nyamande hasana labande fa yudaifahu lahu Allah sowitano yaymo nden jamande makko jonnitamo adu afan kasiratan hara kadi ko cowalle ɗuɗuɗe wallahu Allah yakbidu himo tama arsike o faɗinana on mo faala faɗinande yo Allah dande jeede maɓɓe wa yabsutu himo yanyana hintina newina ndaɗɗana on mo faala yanyande yo Allah waɗen jeehaɓe maɓɓe amin wa ilay ko faade kama ko turja'un woni ko ruttete ɗon kala ko famini alhamdu shukru lillah kala ko faminaki ko fanɗude gandal an e fanɗude ndaygu komi woni ndayginirde kon e sabu tiɗugol ngongre haray miɗo tori yaafuye kala qissa ma sababu nuzul ko goɗɗo faala andude o darsuɗo explication ala ɗo ko fimenen ekkitotoɓen haray ko yontigi yawka tafsiru alqur'ana en mo adi ɗen waɗude ma noddalanka numéro téléphone 628 60 53 09 600